ko noon tigi dental meɗen jaŋde e pinal en garat e yimre enɗam. Andu bande jokka enɗam so gurdam juuti keƴa e majjam daña hen yibbe ɓeyda cehilagal. Ara andu bande ngam Allah addi ballal majjidirnoɓe jiitudiri e ngal dental so bande noddi woto hettu hen caggal tin arcimbinamo e gollal. Ara andu bande yo jarane wadde dangal har taccumaji hayso laanala awjal janga asko maɗa ha mbayano gawlo kalasal takko mawɓe maɗa aɓe mofti gandal namdoɗaɓe bande en jokka enɗam mi ɓornima paɗam mbiɗo jokkoya enɗam. Kala mawɗo mo gandumi yo won e denɗam beele haalanami ko jiidumi e bandam. Mi waɗa feere kala beele ma o andam kala neɗɗo jaggu kono woto ɓurani enɗam ngam enɗam wayi kono ilam amo belɗam. So maayo heewi saro e pooɗam layeteri bewa ha ngabba e gawdulam ko noon enɗam belɗam wayi e rendam. Bandam arandu bande jokka enɗam to galle weli ha wayno limbam ɗo sukaɓe e mawɓe dari ndendi gollal asku cifti tindi e daari no galle mama wano hanki e wuram. Danki yontaɓe ɗo koɗo bismete yarne keddam bandiraɓe cato ɗum ngam jokkude enɗam kolli belɗi jaaduɗi e yontam. Jewte belɗe ɗe ngala luural kala kediɗo daña hen gandal on mo yiɗi bandum ha jokki enɗam yo gene jokku balɗe mum wonda e cellal. jaŋde e pinal kala jiɗɗo bandum jokkowo enɗam lamtoro salat du toksel.